Assalamu aleykum. Haray mi yuri kam fop la landi si tawi ɗo e jam. Ala taw haray ɗo e jam. Urgent, partagez maximum cette vidéo. Kala iwtirɗo ɓaawo Mamadi Doumbouya, kala iwtirɗo ɓaawo esprit CNRD, GMD maɓɓe on, kala iwtirɗo ɓaawo ɗo no hutte hondu kisan. Gila ko mi wono yewtude ɗo, hutte hondu. Ɓay tun ko Mamadi o mo mi woni andi ɗon. Mamadi o mo mi woni yiide ɗon. Mamadi o mo sannunoɗen non ma bo yalti salire. Mamadi o mo laaɓanoɗen reedu ari ɗayni fenani jama on. Mamadi Doumbouya o mo mi andi état muɗum on nini. E ko ko mi andi ɗo kadi, e ko ko mi felliti ɗo kadi, ɗum ɗo juutata saka fere yaa ɗo e ɗa. Hutte hondu onon kala iwtirɗo ɓaawo CNRD. Hutte hondu kisan, billahi hutte hondu. Mamadi Doumbouya o sikkuno ko kanko ko jama on o wadde. Ko hoore makko, mi wowli encore une fois, ko hoore makko o wonno wadde. Mais hari o andano, o alano kadi faamude kadi yewtereji ɗi mi wonno ɓe ɗi yewtere avec teddungal e respect. Mais ɓay o faamali ɗum noon hannde kadi, andi mi wowla e souvent goɗɗo si tawi ko doy o yarante, ko doy o yarante. Si tawi kadi ko doole o yarante, ko doole o yarante. Awa gila ɗo, nattiri yeeso. On yiyay programme ji ɗin tunde wotere. Na on wi on formi plan B meɗon. Mais hannde kadi militaire jo artata ko hannde kadi lagine ɗo ko feƴƴi kon feƴƴi. E kadi wata on yeggutu hunde wotere. Duwawji moɗon ni no jaabade. Duwawji moɗon ni, onon ɓe wona ɓe waranede. Onon ɓe ɓe moodiɓe mum nanga. E ɓe ɓe ɓiɓɓe mum nanga. Wonɓe wadde torare Allah hoore ɓe ɗo bimbi ala, jemma ala, ñalorma ala. Duwawji moɗon ni no jaabade. Parce que o mo mi yii ɗo, o mo mi yii ɗo état muɗum, o mo mi felliti ɗo, andi, pellet o ɗo, o buusata teppere saka fere, o tawtinoya nde teppere. Wallahi, continuen combat meɗen. Ko ni ni CNRD ɓuri giccade ka leydi. Ni ni CNRD ɓuri lappade ka leydi. Ɗo, ɓe aray ɓe famini, encore une fois, mi wola ɗo, ɓe fop meɗano, Mori Sanda Kouyaté Ba, e yaadiɓe maɓɓe ɓe fop, ɓe nanay ɗo, hiɓe andi ka déjà. Min si mi nani ɓe no wola haalaji gonɗo ka média ji, haray, c'est-à-dire, jama on ƴetta ɗum noon, giirida e ɗum noon. Ko ɗum waɗi, wata on hirnu kala ko innete propagande ni, fewndo ka fen, ko ni ni ngaɗi. Ko ni ni ngaɗi. Plan B maɓɓe on si wawi resisude. Mi yii ɗo, on yi ɓe fixi ɗo élection législative et communale. Joni, heɗoɗe, faame ɗo noon hannde kadi stratégie maɓɓe mo ɗon. Andi souvent nde mi ari mi wolani jama o, ɓe ƴetta yewtere nde sama kala. Alors que noon, wonɓe lamɓe informude, iɗon andi mi wolata inde maɓɓe saka fere créane ɓe problème. Fi on, parce que lan andi, Mamadi ittugol wonki goɗɗo no waytani ɓe yarugol ndiyam. Nde ñande ko mi wonno ɗo yewtude e woɓɓe gonto. Iɗo andi, ɓe ɓe woli ɓe inni, état hannde Mamadi Doumbouya ko fewndi ɗon. Wallahi. Déjà, gila ɓe wi Éthiopie, mi wola ɗo encore une fois. Gila ɓe wi Éthiopie. Trace avion makko, mi wola ɗo ɗum seeɗa, mi ɓaƴƴina fii yo ɓe anndu, miɗa anndi ko mon ko wolde ɗum. E kadi sago am ɓe yalta ɓe démentisa, ɓe yalta ɓe inna mi fenay ko mi woli kon. On say mi ɓurta ɓe laɓɓinande. On reeni ɗo kanko Mamadi, fewno ɗo ɓe yehi ɗo Éthiopie, Union Afrique on ko ɓe yewti ɓe kon ton. Donc, onon on faamani nde yewtere nde ɓe yewti ɓe. Mais, are ɗo pooɗon noppi moɗon ni. C'est-à-dire si miɗa yahde ka information wonde, c'est-à-dire ko mi yaha e nokku mi frena, parce que lan anndi mi yiɗa wowlugol ɗi fop majji, saka fere annde ko homɓe wowliri quoi. Est-ce qu'on faami? Mi annda si tawi ɗon faamude. Ɓay ɓe hersinama ka Union africain, ɓe iwi ton Mamadi Doumbouya ko gila nden ñande mum o accita yeede. Hedditi ɓen fop hewti ka maɓɓe. Mais Mamadi Doumbouya ɓawo yuri ɗon, iɗon anndi kon to yaari goy. Iɗon anndi kadi tracé vol on kadi. O wino vol, c'est-à-dire mi ala nato dans les trop détails, mais iɗon anndi. Donc, ni ni Mamadi Doumbouya état makko on ko fewndi ɗon. Na fi on no ma pilla hannde kadi. Parce que mi jaabotako hannde kadi kala wonɓe arde ɗo waɗa piiji bêtise gonto wola. Onon mi waɗi on côté. Parce que lan anndi onon ko intérêt ji mon ni onon défendude. Lan anndi onon tôt ou tard on dogay, tôt ou tard ko intérêt mon tun jokkuɗon. Est-ce qu'on faami? Parce que o wiyama gouvernement de récompense. Jooni noon ko ɓe fiski ɗo, ko ɓe fixi ɗo, pardon, législatif et communautaire. Jooni ɓe faala puusude deuxième pion maɓɓe on. Anndi toon noon CNRD ɓe sikkude ko kamɓe, c'est-à-dire ɓe sikkude kamɓe ɓe anndi fii politique ɓuri jama o fof. Ɗon anndi déjà nde ñande ɓe haalno fii remplacegol Mamadi Bala Samoura, mais ɗon anndi y a des crises de confiance actuellement dans notre pays. Gooto hooletaaki. Ɗon anndi si tawino na mbuuɗi e jawle ko ɓe wonno kon bonde goɗɗo ƴettatano confiance mum fawa e maɓɓe. Ɗon anndi ɗum. Voilà. Donc, wattane yila moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ko nini, l'heure est grave. L'heure est au sursaut national. Aucune appartenance. Encore une fois, ɓayi mi yeetama, ko oɗo waɗi ko nde yewtere makko, o ɓayi o ɓari ndikke lam, min mi ala haalde fusgoy, ɓayi a ɓari ndikke lam. Mais ɗa anndi lan anndi. Lan anndi, lan anndi. Min, ko Mamadi jokkuɗon. Onon fof ko on calli. Ñande koyngal ngal salta, ñande daƴƴere nde itta, on fof moɗon on yanay ka leydi. On fof moɗon on dogay kadi. Et encore une fois, on nangete. Gooto kala e moɗon waɗe ɗon respect fii ɗe jawle ɗe bonuɗon waawa e ro yettaade. Ɗe otooje kadi, bilan CNRD, encore une fois, to yeggutu yimɓe waraaɓe ɓen ka stade Nzérékoré. Ɓe ari ɓe ƴetti ministre ɓe, ɓe acci ɓe ɓen nder ton, ɓe pompi ɓe gaz, ɓe waɗi sacrifice maɓɓe on, ɓe feƴƴi. Singleton o mo on no yiite ɗo, no yalta ɗo hannde, hari o condamnanoma 2 ans de prison. Président Aliou Ba mo tappa goɗɗo, yenna goɗɗo, piya goɗɗo, wara goɗɗo, itta wonki, viola loi. Ɓe nanga mo, ɓe heña mo e juuɗe, ɓe soka mo duuɓi 2, fii ko opposant, fii ko leader politique. Voilà. Annde hakkeeji ɗin, le karma, hakkeeji ɗin yaratani. Haray ko non. Mahin tum, le combat continue. Nini situation woni tellement grave, no aggravi. Nini no wawi, so tawi a ƴetti verre, a joɗɗini ɗo, a ƴeewi, a hebbini ma o heewi, a hebbini oɗo, a hebbini. Ko noon la Guinée wayrini ni. Ko noon la Guinée wayrini ni. Iɓe sodde cuuɗi, a on yi déjà château ji maɓɓe ɗin France. Ɓe lannidino ɗum. Ñande ɗo waɗi pan, wo Mamadi Doumbouya. Ɗon anndi hay Sékou Touré ko jananiro maayre, ko ɓe artirɗo mo ka. O nani ɓe haala ɗum ka. Voilà. Histoire on fof no anndi koy. Voilà. Waton welsindo hay e fus. Piiji ɗin, c'est-à-dire min, haa hannde mi waɗaali doute ka hoore an. Goonga tabita e la Guinée. Haa hannde mi waɗaali doute ka hoore an Alhaji Cellou Dalein laamu tan. Miɗe felliti tun goonga kan, la vérité finira par l'emporter le mensonge. Lam felliti ɗum non ko hoore an. Si tawi non on faamaali, allons seulement. On verra qui est qui dans ce pays-là. Ɓay tun o wi kon jigaaje on faamata, may.